assalamu alaikum. Ara mi hewri ke on fop lalandi ko jawontre parti ji mo Allah taw har ko jawontre parti ji mo en yi campagne ji Mamadi Doumbouya din kindia de suti campagne ji financement bouri dongal ko be on consoli rek Guinéen fi Guinéen yo wata Mamadi Doumbouya et pourtant o wi no kanko que ni lui ni aucun membre du CNRD ni aucun membre du CNT ne sera candidat pour le retour à l'ordre constitutionnel. Donc hande o bonni dum non fop mawbe go kadi no tawtirbe le premier imam de la mosquée Faisal, premier imam on kankadi mo tawtinde Mamadi Doumbouya o wadana be duwa e jangol Quran kala préfecture kabe yeyi e der la Guinée o dalliro no kadi ayaji alqur'ana den o dalliro no ayaji alqur'ana den en nani kadi imamon kankan kadi ko wi kon marabujo nda ko wi kon wi candidature Mamadi Doumbouya e kadi militant be FDC kan no wodi wombe sortade yaha tawto ya CNRD hara ibe sodi conscience mabbe kala falado tawto de CNRD yo yaw wata Orlando haye goto wata Orlando min haye goto kala falado tawto de CNRD yo yaw ni jetana un exemple ko be sokiri kon dadis 28 septembre ko fe'i kon ko be ni kon ko 150 personnes may ko fe'i 28 septembre bay ko dum be addi ko istka joni non bay dum non fe'i be soki be dadi sen kadi be kondani be kadi duubi Mamadi Doumbouya ko fiyon be kondirani ko be condamnani benno ko parce que benno be wadi ko duwaka si tawi kambe be rewti eden ngol lawol don kadi be arde Guinée no votande be Guinée no inde wala gisellu artu Guinée no inde ko ma tum be votana Mamadi Doumbouya to be vota Mamadi Doumbouya kala fala do votande Mamadi Doumbouya yo votana Mamadi wato habbora la min wato habbora la gisellu wato habbora militant be fala be yo wala gisellu lamu lo wodi yangi be fi lamu duubi Aliou Bano soka fuso bonna foni ke menge benno luttina noma wobe no inde foni ke menge ma yino ka der prison wobe ne be empoisoni wobe ne be wari foni ke menge nami hal ko information ji wondi di yaltude ni bayo nganda ido sutende Mamadi Doumbouya e kadi ido tawtede Bahoure Ousmane Gawal wombe ben yawde sutena Mamadi Doumbouya e campagne din fo watene hila moja Alpha Condé bittinerno ni ha o bloqué ay siège ala gisellu dartino be ukkibe be ngala gisellu fo ayna ko be sakkitori don jonno Mamadi Doumbouya mo wonde tout possible fino wonira candidat joni non mo wonde tout possible fino wonira candidat mo sode conscience jama on ala gisellu wi o yo jama wombe be baaw mabbe yo wonu baaw mabbe holo be bonata adini jonno si tayi leader joma wi andi ko leader joma kono hutanto da kongol makongol militant be FDC wodi fala be tawto de CNRD ye tawto CNRD kala fala do tutto be nyamita be yabe tawebe wata goto habbora la mi fodi aymal kala nantu do wala o yi imam Faisal ko wi kon o wi candidature Mamadi Doumbouya o suudadum enen kadi ko doctorat be membe jabano wolde wono be usaji be do o dum welay noy mais yimbe be no jodi no jetti juude mabbe ukki ko der mabbe de ala giselu art ala giselu o fotaki ni o ala Dakar o ala Amerique tum o ala Europe tum o ala Afrique tum mo jindude mo dabbude no fandi solution mo ala giselu ala dabbude ni mo fandi solution mo ala giselu ala dabbude ni fi yo gente militaire euro ko pouvoir joni no si senton jabali famondire de be inni ko ma wo justice on serait sa boussole Mamadi Doumbouya widu jonno hande o jetti justice ils sont fo mo l'instrumentalisation mo menda yonno sadi ke idon andi gente militaire ko pagay woni do soutien gente militaire ko dum on ala problème donc kala militant jo fala do tawto de CNRD yo yawata Orlando hay goto